assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV caggal jettuɗen Allah juule Mouhamadou Touba ɓurɗo winde en jetti jinami en juurima papa men wasil men Nurdine Hamad Aliou Rahi Sall gorko mo Daara Halaɓe en dewre makko en juurima ɗon dennagal seeɗa ɓe futankoɓe jetti Allah kadi dokkuɗen hande kadi cellal hokken coftal ha mbawɗen adde joɗanade ɗo bandiraɓe jonde men kewɗen jodnade bandiraɓe kala saaha émission meɗen Njuddu Jeeri taw kadi mboɗo sawdire kadi e miñiraɓe kam miñiraɓam kadi sehilaɓam woni Penda Balejo kono noon hande en jiyani ɗo Sombulu Sow ko baɗɗo absente waɗi voyagede kono noon mon jiitumo ɗo joni kono kadi eɗen gondi ɗo kadi invité ji meɗen ɓe ganduɗa machallah ko Njuddu Jeeriji tigui noti ɓenni mumen Ali Samba Ndende Fall so wiyama Ali Samba Ndende Fall noon yettode nden wawi woɗoto nayi on kono kadi oɗon gandi kadi falɓe ne kewi tigui e fulɓe wadde noon ko o neɗɗo tigui jeeyaɗo e Piindi TV ko technicien meɗen ko acteur men e nder galle o kono kadi hande kadi kañum woni invité men tawno ko ɓiɗɗo meɗen ko ɓiɓɓe Njuddu Jeeriji heeɓe tigui jeeya kono kadi no mundi tigui e ɓiɗɗo meɗen biyeteɗo Abou Diop o noon ko gorko mo Tiggere Siré wadde noon en calminimo sen mbi Tiggere Siré noon mbiyen Tiggere Yene to ganduɗa Diawan ɗo walata min noon ko kode Diawanɓe de noon Tiggere Yene mbaɗe feere guittun ɗum beele mbaɗa ara mi waala toon wadde noon wonini en beelamma ko yettude Allah tan e yettude ardiɓe galɗe ɓe foof wadde en goɗɗotani hay nokku sona rokkude Penda Balejo konngol salmina bandiraɓe Penda Balejo bisimilla ma émission men Salidia debbo mo Agnam mi salminima mi daari jamma bandiraɓe e fulɓe kala wiyo mbimi e kala wiyo mbimami min Penda Balejo debbo mo Aram Sare Yirimayo mo yarani de beele mo baccani balabaji tanu jaltaɓe mi salmi mon foof inde mum e yettode mum to gondon eno goni ɗon less asaman Allah he caggal mi yetti Allah mi julɓe rasuɓe Allah mi yetti nene e baba wonno ko bobo dañi duniya foof yo yettu nene e baba galle halifaɓe diine mi salmini moon ko wayni baba Abou Diop mi salminima ko wayni baba Hamad Thiam professeur Penda Balejo baba Alseni Dem tonton Dawda Dia gorko mo Boosaya tout ça c'est grâce à toi min salminima no fewi min daari jamma Ale Fall mi salminima ko wayni Abou Diop kankone mi salminima no fewi gorko mo Tiggere Siré Allah jarama Seydi Jawde Jaw Fara wadde ɗen gaare ga e Ali Samba Ndene Fall waɗallo ci kaw Ali bisimilla ba e Salidia mi salmini Penda Balejo sehilon salmini Abou Diop e kala yeeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV salmini a salmini fof bravo hande ɗum weɓata Abou Diop bisimilla ba eyyi mbani on jarama mi salmini dendagal jooɗiɓe ɗo ɓe foof kadi mboɗo yetta Allah mboɗo yetta mon no fewi saabu hono ɗum ɗo weeɓani kadi mboɗo yetta monam ne wiye mi salminima kadi Oumar Sow ɗo andirede Job ene wonde dendagal fulɓe foof kalɗo fulɓe goni e nder Afrique ha e nder aduna o foof mi salminima mi jurimiɓe a salmitama a juurama Seydi Diop wadde en calmini enen e dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV kono en calmini ardiɓe galle ɓe nde tawno eɗen kewiɗi so neɗɗo naate e galle yo rewe damal en calmini PDG meɗen ministre de l' élevage woni Daoudou Moussa Dia moƴƴinen gueddaɗo salminama o juurama o ñaganama Allah moƴƴere kono noon tigui mawni ko Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso directeur men général Kabou Samba Diop salminama juurama en dewrat ɗon tan calminen personnel Piindi kala non noon hande ko artude kadi hande émission meɗen Njuddu Jeeri mo ganduɗa on jewni min ko minne min jewni noon tawno min joɗonoki tan min ko bannoɗo voyage seeɗa kadi Sombulu ko bannoɗo voyage ko ɗum tagui mbayruɗon yiide min kono noon min garti gandon hankkadi kala semaine inchallah e weekend chaque samedi inchallah mon jimin no gowɗon yirude min hande noon eɗen jogui ɗo invité ji ɗi ganduɗa machallah kadi huccodirɓe ɗo ɓe kam hande mboɗa andi min kam aboni mboɗo sikki ɓuurmi hoolade seeɗa kono ɓeɗo ɗiɗo kam mboɗa andi hande haydara weɓra hakkude min noon ko Ali Fall ɓurmi hoolade Ali Fall ɓurɗa hoolade wallahi noon hande eɗen gara yewtere meɗen yewtere nde noon hande paɗen koye banggue kala ko woni tergal neɗɗo oɗon gandi ko woni tergal neɗɗo oɗo holko woni tergal gal neɗɗo teranga ou bien teranga ko jolfe voilà tergal neɗɗo holko woni tergal neɗɗo teddungal ou bien tergal yani teddungal mbimami ko tergal a anda namde original ha pulaar Abou holko woni tergal neɗɗo tergal neɗɗo ko fateno neɗɗo o diidirini jungo ni no wawi wonde ko tergal neɗɗo gowanga walla koyngal walla hoore gowanga wadde kono Abou wi ni kala ko wone neɗɗo ko tergal hinere ko tergal tondu ko tergal guite ko tergal noppi ko tergal jungo ko tergal koyngal ko tergal donc hande kalten ko fate tergal neɗɗo par ce que eɗen gandi kaldo wiya tergal tan wonko soomi e nder hen puɗɗorteɗen ko guilay e dow hoore
an hande jubbi maɗi an Ali Fall holno wiite rasaji ɗi eyyi holno wiite ɗum ko sukundu eyyi yo an neɗɗo jaɓi ko sukundu wiite eyyi ko sukundu kay sukundu wiite Abou Diop aɗa jaɓi ko sukundu wiite ko sukundu sukundu wiite eyyi aɗa andi noon so wiyama sukundu Pulaar ene waɗi riche ɗum ko Pulaar jogui ɗemɗe goɗɗe ɗe fof ngala so wiyama sukundu holko tagui wiya sukundu inde nde holko firata sukundu eyyi en tout cas sukundu koye hoore wonata koye hoore wonata eyyi kono sukundu ndu inde nde hoto ummi holko tagui wiya sukundu no heewiri quoi no heewiri eyyi gonga a turfi won honto heddi taw kono a hawɗani taw turbi mo o kono a ɓattima no heewiri ɗum tagui wiyede sukundu joni hunde so heewi holno wiyete e Pulaar so heewi eyyi ne heewi ala aɗa no wima joni ko sukundu ene heewi kono so wiyama sukundu ko leeɓi ɗi so keewi holno wiyete hawko tagui wiya sukundu sa arta inde sukundu tan ma turbu mo o sukundu kewɗo eyyi Abou Diop ko tagui wiya sukundu eyyi tagui ɗum wiyede sukundu hunde so heewi wiyete ko sukki wiyete ko sukki koko sukki ɗum tagui mi wiye sukundu gonga rewde muɗum joni noon sa nani sukundu koko sukki wiye sukkundu ɗum woni sukundu par ce que Pulaar haalta hunde tan taw alana ɗum firo kala ko sukki par ce que enen fof eɗen gandi ko leeɓi kewɗe goni hen a wawa limde leeɓi gonɗi e dow hoore maɗi donc wiye ɗum koko sukki ɗum woni inde sukundu ndu koko sukkundu ko woni leeɓi Salidia woni leeɓi ɗum ɗo leeɓi par goto ko leeɓi par goto sukundu goto leeɓol gotol sa fooɗi an joni hoorema nde sa itti gotel a fooɗi ɗum woni leeɓol so heewi noon woni ko sukki leeɓi cukkuɗi ɗum woni sukkundu yo question ngaji ɗi weeɓa seeɗa da chaque fois mi wiyatmo ɗum ɗon andi so weeɓani musata yam an ala o weeɓata e ma an gay non andi o ko original Haalpulaar min komi faux min mi jaaɓi komi faux kono an hoorema ma won original sabi jaaɓi non par ce que so weeɓi seeɗa mami andu eyyi anana ko mbimam anana ko weeɓata e ma an gay ko tatti tan woni ɗo e muusi weeɓa joni noon sen gummima e sukundu eɗen gandi wonko rewi hen wona par ce que so tawi wiyama sukundu tan sukundu holto woni koye dow hoore holko woni hoore he Pulaar eyyi walla he français bopp no wiyete e Pulaar hoore wiyete hoore pelle balejo waaw eyyi ko hoore kay kono gaddi mo piégé men nde o waɗani hen toon ɓe hoore holko tagui wiya hoore ko tahi ɓe wi hoore exemple joni sukundu koko sukki wiya sukkundu joni hoore holko tagui wiya hoore exemple mbiyama hoorema nde ne sukki de hoorema nde ne sukki de eyyi Ali Fall ko tagui hoore wiya hoore par ce que hoore koye dow woni ko ɗon eyyi ko dow woni joni noon hande aɗa waɗa tudde ko dow woni kono ko woni dow holno wiyete par ce que hunde ko ganduɗa ko woni dow wonno heewi waade wonno wayat tan wawa wonde dow koko woni dow wonko tagui ɗum wonde dow koko tagui ɓannuma ndu attani ɗum par ce que sa ara inde hoore nde tan a turvat mo woni ko dow ko hoore ko tagui wiya hoore andi ko tahi ɓe wi hoore guite ma hen woni noppi ma hen woni wona toon ko mo hoore nde jiɗɗen addude holko tagui wiya hoore Abou Diop ko tagui wiya hoore ko tagui wiya hoore ɗumi sukku tan maro ko kañum ardi saabu kañum woni neɗɗo hoore fof ko hen woni eyyi ɗum ɓurmi ɗon ɓurɗa jaggude voilà wadde noon eɗen mbawi wiide ko aali ɓuuri ɓattade jabol ngol so wiyama hoore ko hoyi woni hoyre par ce que eɗen gandi so hoore teddino ɓandu wawa attande ɗum ko tagui ɓandu attani hoore c'est parce que hoore teddani ko hunde hoyde woni hoyre ɗum tagui kañum heedi dow terɗe keddiɗe ɗe foof woni less wadde sa wiyama hoore tan wiya holko tagui wiya hoore ko hoyre par ce que no hoyi ko hunde hoyde kañum kadi heedi dow wadde Ali Fall turvi ɗum eyyi Ali kay kañum kam nan turvi Ali somi juuman a dañi wonde dow o turbani mo exact kono kam o turvi o faami ko tagui wiya hoore par ce que hunde hoyde
tagi ɗum wonde 2-0 fami joni noon garen gaay e so a diwi hoore paata koye tiinde holko woni tiinde tiinde woni je woni tiinde Penda Baleeje je woni tiinde a waɗi ɗum confirmé ko ɗum woni tiinde hoko tagi wiya tiinde an aali tiinde o woni yeeso ma hoko tagi wiya tiinde mo tiindo ko tagi parce que no tiiɗi quoi no waɗi woni e yeeso Penda Baleeje ko tagi wiya tiinde saɗa juula ça veut dire a fawat tiinde ma less a fawat tiinde ma less Abou Diop tiinde eyi ene wayno ko oɗo tan FM heɓɓirade tiinde kam woni ko woni yeeso ko ɗum ɗo woni yeeso ko ɗum woni tiinde kañum tiindi tagi wiya tiinde ko kañum tiime terɗe ma fof oɗon gandi tiinde kam tiime terɗe ma fof ene yeefu fof kañum tiimi hen fof ɗum tagi wiya tiinde ko hunde timde e terɗe ma faami e mi faami Penda Baleeje an faami ko kabbuɗo ko kabbuɗa ɗum ɗo joni ene weeɓi ɗum ɗo ham ko an jeeyi ɗum par ce que a baɗo ɗum jojjo fof ɗum ɗo holno wiyete Pulaar leeɓi ɗiɗo leeɓi ɗum ɗo yiyen wiyete jolfe no wiyete Pulaar yiyen no wiyete Pulaar sukkundu tokosi ɗi to wonat ko Pulaar de sukkundu tokosi wona noon joni an haalnam no wiyete Pulaar ɗum kam mi andade yiyen sukkundu tokoso yiyen kam mi anda no wiyete yiyen Abou gila jiminami nanami tan kadi wiye leeɓi gite leeɓi gite eyi sukkundu tokosi hay ɗo ko leeɓi gite leeɓi tiinde leeɓi tiinde non sukkundu tokoso tan par ce que ɗo no waɗi sukkundu tokosiji ayi ene jogui inde mum ɗum ɗo a haali ɗum joni e jolfo aɗani kam jolfo wiyani karaw kanam non wima ko yiyen karaw yiyen wima enen ene jogui ni noon konngol muɗum sukkundu yiyen ala wiyete ko way ko way ko ɗum de ha 2026 men ɗiɗo leeɓi dow ɗiɗo wiyete ko way ko min de komi sikkuno to waɗi sukkundu tokosi dal par ce que ɗo no waɗi sukkundu tokosi dal wiyete ko way ko eyyi joni noon garen ga e sil non saliji an e hoore ma sa an question mo gadduɗa hande andi no muusi ɗum kam ne weeɓi namde ɓe sil ene weeɓi sikki sil woni leeɓi carrément leeɓi hol ɗum leeɓi gite fof joni nane ɗum mbiɗɗa leeɓi gite joni kadi ɗum ɗo leeɓi gite sil ne jogui inde mum no français wiiri sil ni jolfe holno wi ɗum hef Pulaar no jogini ɗum inde Pulaar ala ko jolfo jogui e inde mum walla français jogui taw Pulaar alana ɗum inde hef comme mbiya kelam guite kelam guite Abou ɗum ɗo denoji guite ko mbimi ɓuuri battade de kelam guite ala kelam guite woni koy eyyi ɗum ɗo par ce que sa yiiɗi wadde piis neɗɗo ni Pulaar wiye ɗum kelam guite on ganda aali anda wiyete ko ñamnamɓe ñamñam yalla faamo ɗum on Pulaar kam lugguiɗani hewɓe ne gandu sa wi ɗum holno ɗum ɗo wiyete ɗum hewɓe ne gandi wiyete ko ñamamɓe saliji an ɗum ɗon yimɓe anduɓe ɗum heewani ñamamɓe kay ɗum hewɓe ne gandi ɗum non hana mawɓe ɓe soko sukaɓe andu ɗum heewani so on pas de sérieux seno wiye sil e Pulaar ko ñamamɓe wiyete ñamamɓe an est ce que a namdaki ɗum ganda ɗum hande an e hoore ma ala min mboɗo andi no wiyete an ñamamɓe kay mboɗo andi no wiyete par ce que min déjà mi andani no wiyete jolfe sona e français o wadde mboɗo andi no wiyete Pulaar jeew andi an ka original o te minen komin fo joni yo question oɗo ala fof gonɗo ene fof kone original uji non sa wi Njuddu Jeeri kay woni fowuji ɗi ala onon kon original uji on gona fowuji ko fowuji onon tim goni original uji non joni noon eɗen garga e bandiraɗo gorko biyeteɗo Djiby Dia jeeyaɗo to e Janjoli bandiraɗo gorko mon to e Hollande o addi teddugal ɗo e Piindi TV en jii kaksuji ɗi o addi ɗi woni kaksuji tottumami ɗi aali
casque en yi kadi original kalis o kadi yettima wadde o wiyama Allah jarama o jarama e ndewre makko en calmini ɗon janjolinaɓe foof o wiyama Seydi Diaw Pullo Diaw Diawalde Dia Elimane bandiraɗo gorko Djibi Dia gonɗo hoy o Londo tawno ko janjolinaji neldal ma e Piindi yettima Allah jarama a jarama min beltanima kadi e nder personnel Piindi kala rewre e konngolam jarnimama wima Allah jarama a jarama yallah hebbin hono ma ene leñol ngol a holli min kadi ko jeeɓata télé ɗe ko yidde ma e télé nde anne a waɗi effort a waɗi geste ko ɗum woni ko jiɗɗen kala ɓiɗɗo pullo jeeɓowo e Piindi TV to wone dunde baba adama he kañumne so ari waɗa geste kono ni tawno en mbi ñihlata defowo ko cakkudi wadde noon Allah jarama a jarama Seydi Dia joni noon wadde ha joni eɗen garta e émission meɗen joni noon hande paami kadi koye Ali Fall direct hande kam Penda Balejo mo pam pose Ali Fall won ko habbi hande de ɗum taki question ngaji ɗi fof o turvi ɗum par ce que a nanani oɗon pulaar an ka ananda oɗon pulaar joni e ko ɗum ɗo hammani wi ɗum kam sattani wona loho holno wiyete pulaar jungo eyi ko jungo jungo en waɗi ɗo terɗe tati nane muɗum terɗe tati nane jungo ngo te pulaar en jogini ɗum goto fof konngol muɗum exemple somi wi ɗo ha ɗo hono wiyete ɗo tan juste ɗo ha ɗo ala jungo ngo ko ɗo fof ko jungo ñamirgol ñamirgol a battaki tawa jono so woni ñamirgol oɗon ko wonat o kam ñamirtaki te wono ko jungo an hono wiyete dow ha ɗo e après gara ha ɗo ala ɗo tan e ɗo jungo tokoso so tawi ari ha ɗo woni jungo mawɗo mawɗo o jungo mawɗo eyyi ɗo woni jungo tokoso jarama de ko ɗo e ɗo mbiɗa wona jungo tokoso yo oɗo wiyata ko mbiyata ken toppe walla dara ana e goto waɗani ma e wuude ko ɗo ha ɗo wona mbiɗa eyyi jungo tokoso gonga Abou no wiyete eyyi ɗo wiyete ko sammere sammere jungo waɗi mi turvani joni ɗo joni ɗo wiyete ko sammere jungo joni o turfi ɗo holno wiyete aadi ɗo ɓolo pulaar jogini ɗum konngol mi anda anda lando Penda Balejo ɗo no wiyete nder jungo nder jungo e par ce que ɗo woni nder jungo o gonga kay ko nder jungo kay e ɗo wona ko ɗo mbiɗa wallay ɗo ko nder jungo noni ɗo nder par ce que ɗo moftanmi haalis o woni nder jungo o kala yo arta bo watta kalis Abou ɗo no wiyete ɗo ɓuri sikku tan wiyete ko ɓernde jungo ɓernde ala ɓernde ɗum wirta ɓernde koyngal ni koyngal ɓernde koyngal wonani ɓernde nder jungo kay Saliji oto won haasido noon ɗum kam namdo benderaɓe tan ɗum ko nder jungo wegam yo oyno ɓernde koyngal woni wona ɓernde jungo wiyete ɓernde ɗo wiyete ko newre newre wiyete newre eyi jaggu ɗum newre min hande komi najdoni ɗo wona nder ɗo wiyete ko newre jungo joni noon caggal newre jungo wonko goni hen ɗum ɗo holno wiyete Penda Balejo ɗum ɗo ɓolum taw ɗum ɗo ala hen taw weewo ala hen taw ko ɗum ɗum kam Penda no baram no wiyete pulaar Penda no andi ɗum baram feɗendu am comme par exemple so muusi a wiyata feɗendu o muusi eyi peɗeli wadde so heewi wiye peɗeli eyyi so tawi ko goto peɗeli noon muusi eyyi so heewi wiye peɗeli joni noon ɗo holno wiyete wee holno wiyete pulaar par ce que sahaji so jungo so weewo taji mi wiya yaay segidi a ɓattima de kono wona noon weewo mbiɗa eyyi segini segende eyyi par ce que so taƴi so heewi wiye cegeni eyyi cegendam eyyi segendam mi dañi deux questions merci beaucoup mi trouvi ɗo joni noon sen gummima toon so ari ha ɗo hono wiyete ɗo no wiyete pulaar aali
Ali ɗo no wiyete ɗo no jolfi mbiyata ɗum om joni holno wiyete pulaar o pulaar ɗo lugiti hande ay on gañide re namdo Abou Diop ha para après ngara yam Alfa namdo Abou Diop ko Abou Samoro sen Abou Samko sorte namdo ɗon guidorte Alfa namdo ali anda no wiyete holno wiyete jolfe e jolfo ala holno wiyete pulaar plutôt anda a penda ma yur coudre hein coudre hein coudre e ɗum ko français kadi annen aɗa para ƴettude pulaar dara watta ɗum français tatowel jungo parce que do woni première deuxième tatowel e parce que wiide jungo na waɗi commencement do woni première deuxième to woni troisième jungo ɗo woni tatowel jungo e tatowel jungo e coudre woni tatowel jungo ɗo wiyete ko folon turu folon turu folon turu pulaar wiyata première deuxième min nane ko min nando mbiɗa jungo na waɗi première deuxième tan après mi wiya tawde do woni troisième o ɗo wiyete ko folon turu mais Salidia comme ɗum ko wiyete e pulaar segende siko pulaar fulaar kolli wiyete ayi donc c'est très important aɗa andi pulaar ene yaadi ɗum woni ko mbiyami koye kala saaha aɗa andi joni minen mbiyata ko cegeni ɓe mbiɗa mbiyat to ko kolli noon wadde paamen ɗum woni ko wiyete ko pulaar oto neɗɗo ha tan jedda ɗum mbiya ala wi ɗum minen wona noon mbiyata par ce que ɓe wiyoɓe hannde kolli ɓe sa wiɓe segende ɓe ganda woni segende hannde sa gari Fouta meɗen a wi kolli gandata holko woni kolli kono paamen fof ko pulaar o gonke wona joni noon haado men woɗɗoyde si hay seeɗa ko wiide eɗen jogui noon lawol jogui lawol Nouakchott o inchallah le 13 janvier bani meɗen gorko mo ganduɗa ko Tafasi fans club Tafasi en waɗi organise concert mo ganduɗa ko le 13 janvier to e Nouakchott Sali Diana yahat wiyete Bassar Atlantique Sali Diana toon pende ɓaleejo en kadi mino toon ali fanan toon wadde ɗen mbiye dendagal yeeɓiyankoɓe dendagal fansuji Sali Dia yo pat ɗum kala jiɗɗo yiidemi inchallah le 13 janvier yo yahoto to Bassar Atlantique à partir de 21h ma taw toon Sali Dia inchallah à partir le 11 men gon toon une semaine kala jiɗɗo yiide Sali Dia yo jokkodire e fans club Tafasi min jiidir toon wadde ɗe mbiya dendagal bandiraɓe wonɓe Nouakchott e taariɓe Nouakchott foof nde garata garde doole kadi mbasa darade boowal ɓe kebbina saalo ɓe ganda kadi Tafasi ko ɓinguel meɗen koye zone tanaji ɓe ganduɗa enen fulɓe poti pusde ɗumen kadi ha jettoɗo poti yettade ɗo wadde ɗen mbiya inchallah en dokka bandiraɓe rendez-vous inchallah le 13 janvier to Bassar Atlantique inchallah concert Tafasi Sali Dia waɗa marraine o wadde noon halpure mbiyata teddugal dasataki rondete kala mo yiyani en toon fof tan yo fam arani kono kala garɗo toon inchallah ma yi meɗen wadde noon Allah jarama on jarama teddugal dasataki rondete dendagal fans club Tafasi wadde noon ha joni pende ɓalejo mboɗo are ma caggal nde gummiɗen e junggo woni en mbiɗen ni tawde hande koye terɗe neɗɗo gonɗen hande komi najdo hande ko mbiyanmi Allah faabo hande kam mi wiyani yo Allah faabo mi eɗen gara ɗo e koyngal holko woni koyngal ko woni koyngal aɗa andi an kay haali ɗum ko pulaar wona mbiɗa wala en français ala pulaar kay holko woni koyngal koyngal ça veut dire koyngal am koyngal ma eyyi ko tagi wiya koyngal par ce que koyngal ma a yahata haajuji ma koyngal ma wawa wadde business ma sa ala koyngal dal a ala haydara ari faal ko tagi koyngal wiya koyngal par ce que koyngal woni less eyyi kadi koyngal woni neɗɗo neɗɗo kay ala ko wonani mum neɗɗo hunde fof kala ko manque ma tinat e par ce que goto ñiije ma sa so manki a timmani neɗɗo gonga abu holko tawi koyngal wiya koyngal ɓurmi sikku tan ko kañum ko nowoɗo wirni kañum woni less kañum tembima kañum saboro ha mbawa yaade so jiɗɗa yaade mbawa darade kadi mbawa darade ko noon koyngal wiyete ko hoyngal ko hunde hoynde
parce que eɗen gandi koyngal no hoyi koyngal sa welama kañum pettirta kañum dogirta waɗat mouvement beɗoɗa mouvement fo waɗat kono kala ñande nde haɓɓa hen ko teddi a buusata par ce que ko hoyi ɗum tagui ɗum wawde wadde ɗum noon to koyngal firti ko hoyngal hunde hoyde no hoyi wona fulɓe fof mbiyata koyngal min saabu nde gonnomi côté Fatick nde fulɓe wonɓe toon ɓe ɓe mbiyata ko koyngal ɓe mbiyata ko kosngal kosngal ɓe mbiyata kosngal kamɓe mbiyata ko kosngal wona goto kosngal ɓe mbiya no eɗen mbiya koyngal enen eɗen mbiya koyngal aɗani koyngal ko gotal so heewi wiyete ko koyɗe eyyi kono kamɓe au lieu koyngal ɓe mbiyata ko kosngal kono aɗani koyngal e kosngal fof kam woɗɗodirani ha joni mo ko gotum woɗɗodirani wonno wini tan pulaar ene waɗi différenciede e ɗum ɗo wuuƴi ene yaaji mum fof no haalirta so wiyama koyngal noon ko tahi koyɗe mbaalu eɓe wiya ɗum koccel eɓe wiya ɗum ɗo koccel koyɗe mbaalu ya fewnoye koccel ɗi wona koccel tire ko holcere eyyi ya fewnoye holcere nde eyyi kamɓe ko tahi ɓe wiyani koyngal eyyi par ce que ko dammol wona neɗɗo dammol neɗɗo wona gotum terɗe dammugol e terɗe neɗɗo wona gotum aɗan tawde ko dammugol a wawi ɗum koyngal comme sikkuno fof a wiya koyngal exemple tan hande no woniri mbaalu ni aɗa andi a wiyata fulɓe mbiyata mbaalu debbo mbiyata mbaalu gorko so tawi ko mbaalu wiyete ko so tawi ko mbaalu ene anda tan ko debbo wonata aɗa no mbawno wiide mbiye o ko mbaalu debbo walla ko mbaalu gorko so wiyama mbaalu tan anda ko debbo so wiyama tan jawdi en anda ko gorko seed garti ga e koyngal on jiiti kolko woni koyngal joni fof mbiyata tanka français wiyata pieux haal pulaar wiyata koyngal eɗen mbaɗi signalé mbiyeɗen ko keddotoɗen ko 5 minutes tan joni noon e nder koyngal ngal ene waɗi terɗe tati no junngo jogiri terɗe tati ni koyngal aussi ko noon donc ɗo e neɗɗo ɗo e koyngal ɗo e neɗɗo an Penda Ɓalejo ɗo holno wiyete jolfe alifa hoom holno wiyete e pulaar to penda dal penda rek namdo original hal pulaar ala an kay halta ala ko dogde ala ko posama jabo nane mi wi do 3e jungo minene do mi wi 3e koyde tan parce que wi do go didi tatinani do 3e koyde ali no wiyete e pulaar tato wel koyngal no wiyete pulaar pourtant ɗum ñan fo ɗon nana yimɓe ne kala ɗum ɗo hay Piindi pourtant mi andino de aɗa andi kay par ce que ɗum joƴi fone haali simi yalti do joni comme miɗo jooɗi kam harata koko yeehi Abou ɗo no wiyete pulaar Abou Diop no wiyete ko hofru a nani tan hofru wiyete ko hofru jagga ɗum so neɗɗo goɗɗo wima ɗo holno wiyete mi hofru mbiya hofru walla sa diccima ko diccade leydi mbiya walla a gañima o lieu mbiya mi gañima o mbiya mi gañima e hofru ɗo eyyi hofru walla mbiya mi fawi koppam ɗi e leydi koppi ha joni na wiye koppi so tawi heewi woni wiyete ko koppi so woni ɗiɗi wiyete ko koppi so woni goto wiyete ko hofru an gila gonda cukule andi ɗum ɗon fof an Sali Dia min mbaɗa andi ɗum par ce que mbaɗa haalanteno ɗum e nder galle min Sali Dia galle mabɓe pulaar tan min kaalata konkay minen gila min gila min goni Côte d'Ivoire babam wiyata son jalti bowal oɗon ka mbawi haalde bambara oɗon mbawi haalde français ɗo e nder galle he pulaar nde min garti ɗo e Dakar kadi c'est la même chose minen ayi min olofam ni laaɓani olof kay nani jolf comme ça mi nanani jolfe de jolfam ni laaɓani mi waɗa takkale tan humtoten haajam tan te pourtant koye Dakar mbaɗmi ngum ɗon noon eɗen garta gayi ene wonde less koyngal less koyngal ma holno wiyete aaƴi teppere Penda Ɓalejo no wiyete less o ɗo less koyngalam machallah ali troubi less koyngal wiyete ko teppere koyngal wiyete ko teppere non Ali Fall no hande wonko kabbuda ko Sumbulu wino invité oye ko wino Hawa wonko habbi soko an hande wonko kabbuda donc non wonko kabbuda donc ko wiyete ko tan ɗum Sali Dia jangguinima ɗum ɗo guila arde ni non wona ni kay wonata ay dara be haldani ɗum kanko turdi fof presque hay Abou gon kanko Abou kay ko turdi hewani o ɓuuri turdi Ale Fall non joni noon ko wiide bandiraɓe tan ko woni ni en beelam no feewi machallah
woni no mbiyatani pende kala saha ayi ko dañaten ɗo ko oto jaɓen ɗum nde tawno ha yeeɓiyankoɓe en jii hen koye mumen ñande nde kalɗen ɗo haala dépense no wiyete pulaar ko way noon heewi nelduɓe en audio ji taw ganduɗa ko mawɓe ni kadi ko fuuta jibina toon mawni mbi soko Allah min meeɗa andude ko ni wiyete e pulaar wona faami joni wadde paamen wona enen tan gone janggude eɗen jangguinora ha heddiɓe enen koye men kadi gonne koye janggude min hooram jooɗi ɗo gomi koye janggude no jangguirton ni ɗon gonmi e janggude donc neɗɗo aduna ko noon tan a janggat hen aɗa jangguina hen wadde noon yen paam émission ko gartam mawɗam wonata kadi ko yettere Allah onon kadi ko exemple uji no feewi par ce que neɗɗo oto wi mi wawa tan mi haalta walla wiya mbaɗa wawi seeɗa sa wawi seeɗa a haalani so ɓooyi a wawata gonga faami kono saɗa wawi seeɗa aɗa haala ñande fo aɗa haala aɗa corrigé anda nomo aɗa anda ɗum janggo so ɓooyi hankkadi ma waw haalde normal wadde noon faam ko kalata ko e ko poseɗa question ngaji aɗa jaabo ko minen kala question kala no jabotoɗa question minen en weeli min par ce que min gandi kalɗa ko yiyandema kalɗa kono gandirɗa kono min gandi kala kadi komin mbima ko ni wiyete ma kaptu ɗum so gongol lawol ari mbawa naftorade ɗum goɗɗo kadi yeeɓiyanko kadi wawa naftorade ɗum noon hankkandi en yettimo ɗo hankkandi seɓɓitinde yewtere nde hokkudema konngol mbaynoɗa Penda Balejo mi salmini bandiraɓe fof ko wayni kaw Bayla Sy kankone mi salminimo no feewi gorko mo beeri kaw Boubousi mi salminimo no feewi ɓe totti mama Layla Diak teddungal kewɗo on noon ñande fof soɓe tottat teddungal Penda Balejo ɓe tottat ɗum mama Layla Diak mi yi teddungal ngal on jarama yo teddungal boye jungo moon a jarama Ali Samba Ndeno Fall mi salminima Sali Dia salmini ɓe salminan walla ɓiɗ gonɗa ko waynade eyyi wayno waynimo mi wayni Penda Balejo Ba mi salmini kala jeeɓo Piindi TV Diourbel naaɓe comme min komi Diourbel naaɓe mi salmini wonɓe Diourbel fof mi salmini kala yeeɓo Piindi TV gila Sénégal ha Mauritanie Mali partout Sali Dia mi yeggiti salminde Soumboulou Sow wonno kanko wonno ɗo woni original kanko woni original Njuddu Jeeri o andi hande wala ɗo ɗum tahi ɓe gañi kam gañgol mo ganduɗa min woni représentant Soumboulou mi salminimo no feewi debbo mo teggresire wonno ko janoɗo voyage o arti nane ɗum tahi o natan studio kanko e Mama Rougui Sall joom bernde jama oɗon mi salminimo no feewi debbo mo teggresire Jobbo Sow kanko ne mi salminimo no feewi joom bernde jama o wonno kamɓe koɓe yimɓe moƴƴuɓe Jeyna Sow kamɓe fof mi salminiɓe Abou Diop kadi Djibi Dieng Sala Jobbo le polyvalent e fof dal Allah jarama Seydi Dia weltanama no feewi weltanama ko mbatta ɗo ko hunde yonde ko koyɗe moƴƴe jabbata gonga kadi pulago ne yaaji tijani an wiyatno pular wi leƴƴi pular mbay kono caye bay fall ni leppi ɓolƴi gonga kadi mi weltinimi wa Piindi TV mboɗo ñaago tan yo Allah nawtirde e yeeso amin kadi mi weltini hen nenam Penda Sall wonno Sonor Sot e nenam Rougui Sall e dendagal galle o foof o nanide ko kanko original o woni kaw moɗon hande e pulaar Sali Dia noon partout mi fiiɓe 3 Sali Dia partout dans le monde noon ɓe wi Sali Dia kanko hay question ngaji o addadi ɓe wi hay won hen mawɓe ɓe ganduɗa kamɓe ɓe andani ɗum ɓe wima noon kam so Allah ɓe wi noon oɗon wi ɗum gorko mo Istanbul eyyi Ismaïla eyyi Abou a jarama jarama Seydi Diop wadde en jarnima dendagal bandiraɓe mi wi Seydi Diaw Fara mi wi Seydi Fall Ndiaga Yaram mi wi Seydi Diop on goni weltanaɓe nde tawno woni ko mbiɗen ko émission ko no stress min hooram no wonanami coftal kala saaha adda ɗo hayɗo tournu hen ɗo tan ko fijirde e jalleɗe et tout donc kadi so denɗo jooɗi kadi en yeeɓa ɗum kadi ko noon wayete moɗon wadde kala saaha ene wanan en bellamma tigui adda joddade e moɗon ɗo eɗen mbiya bandiraɓe tan kala ko feewe yewtere nde ko Allah subahanahu wa taala o kala kadi ko ngakki hen guila e jonde nde ha e haala ka jafɗon wonani saago amen mata ko neɗɗo timmani jogui en kadi hande kabirɗe ko Djibi Dieng ene wonde Mar Jobbo so yettode han bonnum kono ko heddi ko foof ene moƴƴinen Rougui o wadde noon en calmini yimɓe foof en calmini bandiraɓe fof en calmini Rougui Sall nde tawno eɗen gandi kadi woni koye voyage ɗo janoɗo to e tigguiri kono atte jaam wadde eɗen mbiyaɓe tan yo Allah waɗen en jaam e leçon ngaji payaɗi ɗi fof nde Allah nanata hen bisimillahi rahmani rahim yaltinen alhamdulillah rabbil alamin Allah o feewi yewtere nde fof ko Allah ko bonin fof ko enen kono wonani saago men jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude ɗo jaam ɓortan duume men Allah jarama